bismillah. Action. Merci, merci, thank you very much. Action, Manekele. Et bien le cap, Ali. Manekele. Action, bien.
gañom yo naɗo yo bo natani yo jinnoɗo arani yo Bukari Kunda ɓeɗo fof won beltanama Baba Ali wala kongolo barne bo kelle barne durmenaɓe kelle marine kulli kalis kelle rangum kelle ndi kam nangata busa ko dalasi wattamo 5000 CFA walla wattamo 10000 CFA kam nangata 5000 CFA goɗɗo wattamo 10000 wattamo 20000 on jii wona koyon humpi on jii on laaɓama barne kulli kalis kelle kamɓe wondiri mum kamɓe rewni yottade kamɓe jeunesse mum wonde fof machallah ɓe beltanama jeunesse oɗo garɗo on Touba Baali walla Kongolo Basiru en barne ɓe kelle no fewi mi janngani mi wawa haala anglais koko haalta ko mais barne Touba ko kelle ko mbaɗi ɗo anglais lappo est ce que nani anglais balla kam aɗa nani ha mais Basiru arkay barne Basiru kelle Dara Amérique ɓe noddama ɓe gari gaddi Touba ɓe Dara Amérique ɓe noddama ɓe gari gaddi Touba ɓe e ko woni Basiru ane wondiɓe maɗa ɓe fof mi salmini on mi yetti on mi weltanimama on mi on bisimilla mi torima on yaafuya no feewi e tampere nde bon o ko ballal Allah e nelaɗo mum ɓe gimmima to ɓe gimmi to oto mabɓe ɓe gondi mi waɗanaɓe gasoil mi waɗanaɓe hay hunde ɓe gimmima toon ɓe gari ɓe garde tubakoɓe machallah ɓe tonnoni hunde kadi ɓeya ko moɗɓe machallah oɗon gandi tan enen ko mbawɗen ko walla ko mbowɗen ko woɓɓe mbawa ɗum mbowa ɗum machallah ɓe gimmima Kafri ɓe gari ha ɗo Bukari Kunda concert Ali wala Kongol ɗum noon waɗaneɓe kelle mi mbaɗanama Basiru ane wondiɓe maɓe fof kala mo gaduɗa mi salmini ɗum mi yetti ɗum groupe on ha heddiɓe toon togara mbiya ɗum mi salmini ɗum mi weltanimama ɗum mi wi ɗum bisimilla ɗon ko Bukari Kunda ɗo wiyete Bukari Kunda ko heddi ko Sare Ɗaɗi on mbiyama on noddama Sare Ɗaɗi mi haala ko ɓuuri ko mawɗum 31 décembre 2025 Sare Ɗaɗi cokke ɓey to nder haydara yombata haydara ɗuɓata seede mum ko seede yawo mboni min gata ko ganduɗa ko haalata ni were haala tan noni noon mbiɗen ñaguino kadi kala ko min kaali yaade hoddiro Allah yidde amen nde hawre hoddiro Allah mbita min mbaɗanni ala min jiɗat tan ko Allah hoddirta machallah haaldama hawrama ɓeyi to nder concert Ali wala Kongol 31 décembre Sare Ɗaɗi cokke kañum e groupe muɗum ɗo ko kamɓe heeɓi ar heddiɓe ɓe Kafri on ji hanki ko Sare Ɗaɗi ɓe ñalli kadi ko golla tan ko on ji machallah ma on ji e téléphone ji e forage garduno caggal Allah e nelaɗo muɗum ɓe hen mbaɗaneɓe kelle ko kayna mbaɗaneɓe kelle mbaɗa jumanade kono wona yi haalayi tan e mogga yiyama bon koko watte koko waɗa yiyama ɓe beltanama no fewi Basiru ane wondiɓe maɗa fof somi limen mi juumat mi won bisimilla mi torima on yafoye machallah tampere moɗon de yo Allah yeɓon mbaɗe kelle gara eta machallah mbaɗe juuɗe ma tan o kulli kalis ane wondi machallah a weltanama no fewi Bukari Kunda jalana ɓe est ce que ɓe yiga taw est ce que ɓe yiga mbaɗe kelle gara mbaɗa ɗum paɗanaɓe kelle nanno ha kala ɓe fansini mi ari mogotinnaɓe ya Allah oɗo wiyete Sidi Bongo narɓe wala fete sa woni guer adata haykude way gami ari dow bañe ha teliɗite ande ɗum ɗo koyɗi ɗum ha jaɓɓi bulle dewe ɗo golle ha peeri jahe ɓanɗi ɓonni culmeru kamboƴambuɗam kala ɓeyamaɓe ɓe sumasuma dumanaɓe kelle
Bye.
Thank you.